41, du'a o qada'u dayn. Taƴini noon ko du'a mo anndanɗa hoore ma no concerni buy e meɗen. Du'a ko goɗɗo janngata fii yo ñamale makko ɗen yoɓe. O anndi wiɗen ka Islam alaa ko mara comprimé, alaa ko mara lekki ka. Aaden ñawliɗo ñamale tawa hiɗe maapini mo, wona o fiɓuɗo, o luttinayɗe, wona yeddowo ɗe, wona bandi. Ko aaden mo tawata Allah no reeni ñamale ɗen no maapini mo. Bi idinillah, so janngi ɗi du'aaji ɗo, Allah wallay mo ñamale makko ɗen, o yoɓa ɗe si o maaya, ma o heɓa ko yoɓana mo ɗe, ma Allah yiila ɓernde ñawlaaɗo on, o hokka ɓe. Kono do ñamande nden nde nanngoyta mo darngal. On tigi wi, "Allahumma yalla akfini, yuninan bi halalika ko daginɗa kon, an haramika e gaay ko harminɗa kon. Wa ughnini, yondiniralan, alɗiniralan bi fadlika sabu ɓural ma ngal. Amman siwaka e gaay kala ko tawata hina an. Allahumma ya Allah, inni mi a'udhu bika, mi molorima minal hammi, immorde e himme, wal hazani e suno, wal ajazi e ronkugol, wal kasali e yamugol, wal bukhli e nguddan, wal jubuni e kulol reedu, wa dala'i dayn e yeebagol ñamande, wa ghalabati rijal e nde worɓe, e nde